Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, en garti kadi e aadi men mo gadodiron onon winoɓe kon janngoɓe on jeyata bindi hay batte ɓe. Bisimilla men mbaɗen jangde codol e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo inchallahu taala. Jaren jam jam mbasen heñade kala ko janga hen famɗi heewi to ene faamo mbasa yawde eɗen gado noon jangude ko wiyete masɗe pular ko ɗe joyi tan ɗe kaaɗi. Woodi ko daɓɓe, woodi ko polle ari ardi ɗo tan ganda ɗum ɗo ko masɗe pular ɗo ɗe kaaɗi jangaɗe bindaɗe mbañotoɗaɗe. ɗum noon ko wonande an mo yiyata bindi hay batte sor kuɗol ma e karne ma ɓallina kala ko haala keɗoɗa so gasi mbañota jangga ɗigga. Bisimillah, natinan golle. On ji ko ɗum ɗo woni mbaɗen mawɗo. ɗum ɗo woni a mawɗo. kala ko jiiɗa ene wayni andu ko a woni ɗon, ɗum wiyete ko a mawɗo. ayi mbaɗen ni henne beele ɗum wawa hejjude hen lawol gotol. mbaɗen ni hejji hen lawol gotol. eyni hejji hen lawol gotol. on ji so waɗi ni ko ɗum ɗo wiyete i mawɗo. ene nande laa noon tokoso o nde wonno jangata ko masɗe wadde sa tawima masɗe tan andu ko i mbiyatamo ɗon. alkule to noon ma yi baɗuno makko toon ko laa o wiyete toon. ay ɗo henne woni kala ko wayni andu ko mawɗo woni ɗon. ko ni windirte. ngara ɓenna mbaɗa ɗo ni ay ko ɗum ɗo wiyete o mawɗo gasi. ngara mbaɗani ha ɗo mbaɗani ɓurti gussen ɗo seeɗa beele wawanade ɗon. gussen seeɗa beele wawanade e o naati mawɗo gasi. ɗum ɗo so ɗiggi a serti e majjere masɗe pular ko joyi ngoni ɗon. adi ko a bange ma nano paya bange ma ñaamo. ko noon pular yarata. ummoto ko bange nano faya bange ñaamo. wadde bange nano adi toon ko a mawɗo. sa wiini mbiya mawɗo kono foti wiyeede ko mangal. alkulal mbiya mangal. masgal kadi ko noon. wadde mbiya a mawɗo kono wiyete ko mangal mbiya a mawɗo, i mawɗo, e mawɗo, o mawɗo, u mawɗo. ɗum ɗo so ɗiggi mo holluma tokoso ɗe no mbayata. hay so waɗi ni ɗo woni tokoso o gonɗo dow makko o ko on wiyete a mawɗo. les makko o on wiyete a tokoso. wadde joni a andi a mawɗo, a andi a tokoso. ɓenna yeeso. ngara ɗo ha tolno e i he mbaɗa i tokoso o. ay i tokoso nani ngabbaɗa caggal seeɗa ɓe fota e makko. ay mo dow o woni mawɗo, mo les o woni i tokoso. ngara kadi jaha ha tolnoɗa oɗo gadda e tokoso. ay ɗo ko ɗo tokoso o woni. ay moni dow o oɗo dow o woni mawɗo o, les o woni tokoso o. ngara kadi ɗo jokka ngara ha ɗo mbaɗa ɗon o tokoso o.
ay mo dow o woni mawɗo, mo les o tokoso. Ngara kadi ha cawnoɗa o mbaɗa ni ay tokoso nani. ɗum ɗo woni masɗe joyi ɗe. Dow ɗe ko mawɗe, lesɗe ko tokose. Kaɗen ɗo wona hande en jangi ko wiyete a mawɗo tokoso. Hande en jangi i mawɗo e tokoso. Hande en jangi e mawɗo e tokoso. Hande en jangi o mawɗo e tokoso. Kadi wadde hankadi en gandi ɗo ɗum ɗo hena ɗum ɗo woni a mawɗo ko ni foti. ɗum ɗo woni a mawɗo. Ngara ɗo keɓa a tokoso. ɗum ɗo tokoso nani. ɗo ɗigga a mawɗo woni dow, lesto ko a tokoso. Ngara ɗo mbaɗa ni. ɗum ɗo woni i mawɗo o. ɗo haaɗi. ɗum ɗo woni i tokoso o. Gasi ganda ɗum kadi certa ɗo. ɗo kadi a ndiɗo a gayni golle. So gasi a ɗiggini ngara ɗo. ɗum ɗo woni e mawɗo nani. ɗo haaɗi. ngara ɗo ganda e tokoso o ko ni wayi ɗo haaɗi. ko jangete e tokoso e mawɗo a gayni. So gasi ngara ɗo. ɗum woni o mawɗo o o moni. ɗum ɗo woni o mawɗo. So gasi garana o tokoso ganda no windirte binda gasi. Dow ko o mawɗo, les ko o tokoso. So ɗiggi ngara ɗo ƴetta mawɗo ko ni windirte nani. Tokoso o ko ni windirte gasi. ɗum ɗo so ɗiggi hankadi ena wayno masɗe ma pular laaɓɗe daɓɓe ɗe gasi. So gasi noon hankadi jangde ma ɓura yawde. Joni noon ngaren mbaɗen ni momten ko woni hen ko mbawa dañde ko woni hen ko laaɓan ma cer. ay ɗum ɗo itten ɗum ha laaɓa cer e alluwal he. alluwal ngal laaɓa cer mbawa dañde kala jangga ko laaɓi cer. hankadi a hollama de. ay ɗo woni a mawɗo. a mawɗo ko ni foti. sa wawi ɗo ha gasi ƴetta binda a tokoso o ɗo. a tokoso so ɗiggi janga binda ganda dow o ko a mawɗo, mo les o ko a tokoso. aɗa janggira noon, aɗa windira noon ñalawma no gasata tawa andi a mawɗo e a tokoso. so ɗiggi garana i mawɗo. i mawɗo ko ni wayata. hankadi ɗo gandata i mawɗo kono teskoyema yo wonɗo no moƴƴi. ganda i mawɗo ene nandi e laa tokoso so bange alkule to. ɗo noon jangata ko masɗe wadde ganda ko i mawɗo woni ɗo. jangamo mbawamo bindamo. so ɗiggi ngara ɗo. ɗum ɗo woni i tokoso ko ni windirte. mbaɗa ha gayna ƴetta toɓɓel fawa e dow muɗum holluma ko i tokoso woni ɗon. ay mawɗo dow o ala toɓɓel, kono mo les o toɓɓel ne fawi e dow muɗum. ngel toɓɓel andintuma ko i tokoso. a jangi ɗiggi garana ɗo. ganda ko ɗo wiyete e mawɗo. ganda no windiri. ƴeewa bindol ngol ha mbawangol teskoɗangol no moƴƴi. on saaha noon jippoɗa ngara binda e tokoso. ɗo gandata mawɗo o a ɗigginimo ngara binda tokoso. aɗa winda aɗa haala e tokoso ko gotel wonata. mawɗo ko dow woni a yi ɗum. leso ko tokosal paama ɗon. so ɗiggoyi noon nde garana oɗo o. ganda o mawɗo no windirte. aɗa janggamo, aɗa andamo, aɗa windamo. gona hen mbasa yawde aɗa wiya o mawɗo ha ganda no o mawɗo windirte. ngara noon binda o tokoso.
o tokoso o ko ni wayata mo dow o woni mawɗo o mo les o woni tokoso o gona hen sippirde ɗum aɗa janga aɗa winda aɗa wiya o mawɗo o tokoso hankadi wona ɗemgal ma wawi ɗum haalde gite ma gandi ɗum kuɗol ma regima hen so gasi noon puɗɗa arde e mawɗo he garna mawɗo ƴeewa no windori aɗa haala aɗa wiya mawɗo ha ɗigga e ɗemgal ma e bindol ma rego noon on saha telloɗa binda tokoso o aɗa winda tokoso aɗa haala aɗa winda a gayni ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga portable ngal addirte e maggal ko yettoma tan jawnoɗa mbañotoɗa ɗum wonta e karne ma ƴetta karne o aɗa janguiramo kala ko janguɗa binda e karne he to wona portable janguirta soodo kuɗol ma e karne ma ɓallina kala windande arde ƴettande mbañotoɗande jangande nde ɗigga ay nani wadde a faami ɗo hankadi alluwal ma nan ɗon dow holno mbiyata ɓamru bange ma nano ay dow adi ko a mawɗo o les makko a tokoso ɓenna yeeso dow o ko mawɗo e nanande la tokoso kono ko jangata ganda ko mawɗo woni ɗon les makko tokoso so ɗiggi ɓenna yeeso gonɗo hakkude o ɗon woni mawɗo les makko ko tokoso ɗiggi ɓenna yeeso o mawɗo les makko ko o tokoso ɓenna yeeso tawa toon mawɗo les mum tokoso ɗum ɗo wiyete ko masɗe pular ko joyi tan haaɗi ko jangete hen e hewde ko ɗo haaɗi janga ɗum mbawa ɗum anne ganda ko ɗum ɗo woni windande men goo hande en jangi masɗe pular daɓɓe walla mbiya laaɓɗe daɓɓe fof ne wiye an kam ko mbawata yeddodirede janggu mbawa kadi an jangowo o mbaɗa hen ballal ma mbaɗa hen alarbaji ma kala mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa naftoro hen anne naf hen naftu hen yo Allah wallu en nande ɗum e famde ɗum ko jangde ummini en amin jangguina on wadde on kadi son keeɓi kalmon ciftoremin hen amin ciftori on e gandal he ciftoremin e keɓotongo ñalamaji ko yo Allah hokku en nande e famde windana mon adina nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito jangon ɗigga an noon keeso jiɗɗo nadde hen e jangde he haade woɗɗoyde mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara naata janga mbaɗanma nani yen ay nani yen ƴetta ɗo natina ɗum ɗo ha ɗo ngara ɗo mbaɗani beele ganda numéro o mbaɗani 00 221 ay 77 nani ay 906 nani ay 14 o moni ay 81 nani gasi ni foti ari arde ɗum tan mbatta jiya WhatsApp men ngara hen binda jiya indam nde yaya linan toon on saha ngara kaala ka jiɗɗo nadde gaddora jobdima temedde ma 4 yetto en nanne e keese on saha noon mbawen wiide jokke golle min beltima ɗo mbawata wiide jokke golle gadda temedde ma 4 wallita jangetene nde kala lewru mbaɗa noon walla a dañi ko adi lewru mbaɗa noon oɗo numéro sa waɗi Orange Money en keɓat sa waɗi Wave en keɓat Western Union MoneyGram Ria en keɓat waɗe kees men duusa golle men jahoje ɗe
ɗe golle ko en fof ndindiɗe janggen mbawen o wi kon janggoɓe o keɓi janguinowo wadde ballodiren e jangde nde yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo ɗum ɗo woni windande men adina hande hankkadi eɗen jaara jaam jaam eɗen jaara jaam so gasi noon natonoyen janggoyde laaɓɗe durtare ɗe eɗen jara noon ha gasa tan jiiya an mo wawi yita hay batte o mbatta windude e janggude yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam